ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo ñurkali jumu ko on waktu yoni ha to dumgalaw e nder galle jaggal thiam e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal balɗe ɗiɗi kaldigal innira ɗum dialogue national leydi ndi gasi ha laaɓi ɗum ko caggal wonande goomu rewindigu golle ɗe hanki kolliti dat ko fate banggue sumgoji leydi ndi so tawi ko dat moɓe nangui wonata ko ɗiɗi lewru juin koɓe kaali ko kala ma yetto hoorejo leydi ndi gam wawde hinji ɗuma to leydi mauritanie janggoɓe tuddal jaaɓi hattirde gendi ɗi hande o kadi mbaɗi seppoji mumen dañi noon hewɓe farkaɓe condi ñama ko waɗi hen noon gañiɓe yonɓe kame jaggaɓe ma en ketto kabruji men leydi mauritanie musidɗo men alhassana oumar mboca to leydi mali ko accident musɗo waɗi hakkude buguni kame sikaso kene tolno capantate goo neɗɗo mbasi hen fittandu mumen ɗum ko kar goto teɓɓitiɗo taw koye pont taccude guelɗona mayela to leydi guine konakiri amadou wori ba woni toɗɗaɗo hoorejo jaggoɗo leydi ndi taw toɗɗima ko hoorejo leydi ndi woni général mamadi dumbuya ɗum ko caggal balɗe jeetati ko ɓiɓɓe leydi ndi cabbino e makko gam darnudemo wonande gouvernement kesso kabruji men manawen hatto côte d'ivoire ghana burkina faso tchad cameroun rd congo ma en jaa hatto joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis allah ekkiɗo hen nalliki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara avc cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe keeɓa lekkiki joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men kiidira jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto jurbela jokkodirta koye bulli guise 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama o
wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje an neɗɗo tuƴiɗo ko nonne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holliti ene humpiti ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete to paris laamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina ɓen finoɓe to dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo abdoullahi diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan dagana ha to rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno ahmadou dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina dendagal mauritannaɓe kala finoɓe to noksoɗa ɗo robin kat ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno souleymani diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona ceerno ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangguel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe njeslaare nogas e jeetati colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon Seydou Abouba gartaten koye dialogue national mo mawɗo leydi ndi Sénégal nodduno ɗum ko gila ñande altine nde udditgol ngal ɗon kaldigal toon to Diamniadio caggal noon oɗon ñalawma goomu rewintongu ko fate banggue ngal kaldigal hanki kamɓene ɓe jooɗinoma gam tajje o saaha dat kettinaɗo taw ko fate banggue sumgoji tijjaɗe nder gendi leydi Sénégal siftinde moon tijja tawi ɗon ko sumgoji ɗi tijjano ko nogas e joyyi ɓennuɗo ɗo hen o kono noon caggal kayne mawɗo ndi yaltino décret ha on décret nawa toon to sursarɗeji do leydi Sénégal caggal mum noon ɓen mbaɗi hen loi mo ganduɗa ko ene nawa ɗin sumgoji ha 15 décembre caggal mum noon conseil constitutionnel leydi Sénégal firti ɗum jeeyi sababu noon ngal kaldigal ngal mawlidi noddi beele leydi ndi ɓuuri wawde yaltude caɗele kame kiris e kiiɓal kala jeeyi sababu noon ngun goomu hanki oɓe kolliti date moɓe keptini moɓe gandi oɗo hen daɗa leydi ndi ne wawi yaade sumgoji tawalda e caɗele ala kadi gueɗe paddiɗe ɗum haydara wonata ko ɗiɗi lewru juin 2024 ko wona ɗum kono ɓe kolliti maɓe guddita fallantere wonande kadi ɗin candidature uji ɗi ganduɗa jaɓananaka ko fati banggue wonande tawtorede ɗiɗo hen sumgoji ɗe ɗamina hen noon ko Karim Meïssa Wade ko wona ɗum konon 19 candidat mo ganduɗa kadi tawne lawɗina ɗum to banggue conseil constitutionnel leydi Sénégal ɗinne kadi ma mbaw yaade sumgoji muɗuma ko wona ɗum konon kanko maw leydi Sénégal no wiruno wonande 2 avril wonde en tigui mandat makko gasata ha laaɓa so gasi ala kala ko fadi haydara goɗɗum guɗon gomuɓe kolliti mawɗo leydi ndi ma jooɗo kay ha 2 juin kala kay bawɗo
wonande gañade ko jungo e jungo kay wo duusa ɗum haw yalta pale on jooɗo taw kadi koye ngal teddungal ɗin dossier ji kala noon hande o ma yetto juuɗe mawɗe leydi ndi toon to batu jagorde hande piɓɗo jooɗade caggal ɗum noon ene gasa ma yettoye toon to nokku tugnorɗo leydi ndi ƴeewe hiñe so tawi nandirama ko ɗum jogatta wonde ko hunde laatide so tawi kadi wonko firtire hen ko noon ɗen gueɗe mbayata keddotoɗen koye fannu mo ganduɗa kanko mawɗo leydi ndi Sénégal o hollitino wonande ñalawma yaafuya on ñalawma noon ko windudemo ɓattake faade suudu sarɗo yejide leydi Sénégal kono hande batu jagoɗo maɓe jurnito ko fate banggue yaafade ɓen dumbaɓe caggal muɗum noon ɗum wawa yaade toon to suudu sarɗo yejide leydi Sénégal ɓen sarɗiyankoɓe ɓurɓe kewendi kala so tawi gooti wonande kay ɓen wonɓe kasoji ɓe yo jaltine ha laaɓa taw ganduɗa koye fitinaji bannoɗi 2021 ha yetti 2024 ma jomumen mbawa yaltinede so tawi kadi won goɗɗum ko kewi hen ko wona ɗum ko noon ɓen waranaɓe e ɓen boniraɓe hen guila e marchandise uji mumen hay boutique aji heelede gueɗe goɗɗe kala ɓen kolliti jaadani hen siftinde moon ñalawma kaldigal dialogue toon to Diamniadio Alhaji Diouf ko maître kañumne hollitino yadani hen Samba Sy jagoɗɗo golle hollitino yadani hen woni hen kolliti oɗon fannu wona fannu poɗɗo waɗede so tawi kay woni kala kelɗo bonni duppi kay so tawi yaafama yalti janggo e muɗum holto goɗɗo jogori fawde koyngala muɗɗuma toon to galle lamorgo to horejo leydi Sénégal président Macky Sall hanki bismima toon ɗin étudiaji iwɓe toon to duɗal jaaɓi hattidi ngal ndar gueƴdande maayo ene wondi kadi jinnaɓe ɓen mayɓe taw kadi koye seppoji bannoɗi ɗi ɓe mbawi yewtide toon toɓɓe jaaƴe ko fade banggue fitinaji leydi ndi ha e seppoji ɗi kala ɗum ko caggal minute no woruno taw ko silence deƴƴere wonande ɓen wasɓe hen pittali mumena Dakar Mbour Tamba rewi hen ko Ziguinchor dumbaɓe hewɓe noon mbawi ɗaccitede jalti kaso kene tolno e temedde nayo dumbaɓe taw kadi ko ɓen wiyeteɓe nanguiraɓe ko fate banggue dawrugol wi Fatima Mbeng toɗɗaɗo kedanɗo ex Pastef ko fate banggue ɓen dumbaɓe guila to banggue gurdam mumen cellal mumen ñamde mumen e gueɗe mumen kala o holliti noon ko yalti ko kala yettima temedde nayo kono handiraɓe jokkiri numéro mabɓe mo ganduɗa wonande ɓen dumbaɓe kala hen kay mo yiyani wonande ɓiyum eɓen dumbanoɓe ene gasa yo nodduɓe ɓe mbawa kadi rewidade haaɗe ɗon gueɗe ɓuura rewde lawola suñu élection eɗen gandi ɓe noddino ñalawma hanki o yo wona ñalɗi yo wona ñalawma mo alda e golle nder guendi leydi Sénégal Dakar e ko taari ɗum kala yo gay leyɗele ɗoftaki ɗin konnguɗi haɗani jeereji ɗi uddide banque aji yagara o kala woni hen commerçant ji hewɓe noon kolliti tintinaka ɗum kono elle erago mabɓe ngo dañaka rewede horno ɓe jiɗirno gam hollirde mette mabɓe ko fate banggue dirtingol ɗiɗo hen sumgoji gollotoɓe e ndiyam kañumenne wonnoɓe hofgo juuɗe balɗe tati jowi hande o hofgo mumen e wiide Yelli Coulibaly ɗum noon ko umminde kaldigal hakkude mabɓe jagorɗo toppitiɗo ko banggue ndiyam kamɓe ɓe gulliti ko prime mabɓe ko noon kadi logement e ɓeydinede jobdi mabɓe ngal kaldigal ma jokku ñalawma hande o ɗum jeeyi sababu noon dartindeɓe ko fati e banggue hofgo mabɓe juuɗe gartaten koko fati banggue sampe cellal ɓaali taw ko rafiji cattuɗi yiide woni rafiji rare maladie rare taw kadi ko rafiji ɗi ganduɗa mbeɓani yillade no fewi ñalawma hande o ko ñalawma taw kadi ko ñalawma haɓade ɗin rafiji e andinde yimɓeɓe ɗin rafiji holno ɗi mbayata ɗi cuuɗo e neɗɗo taw ɗi mbeɓani jengtade walla ni ɗi mbeɓani yiide wonande noon ngal catal toppiti ngala oɗon fannuɓe koliti guila tan 2008 kala hitande aɓe mawnina on ñalawma nogas e jeetati lewru février e nder windere nde ha tenti noon Dakar lamorgo leydi Sénégal hande o noon ɗoɗo gonɗen aɓe tawe to Malibu Guédiawaye waɗɗani maayo ngo maɓe jaaɗon koyɗe ha to rond point Cambérène ɗum noon ko yidde andinde yimɓeɓe oɗon ñawno wayde tawno ko ñabboji cuuɗotoɗi kono kadi mbeɓani yiide sakani wawde feñde no fewi ɓe kolliti noon ɓe mbayri wadde ngal moɓodiral guila tan 2017 jeyno sababu 2020 ha yetti 2023 ko covid 19
hikka noon ɓe puɗɗiti ɗum ñalawma hande o to Thiès jagorɗo ya ngara taw kadi ko toppitiɗo oɗon fannu woni Papa Amadou Ndiaye keedanɗo jagorɗo ya ngara tawama hanki cérémonie udditgol gar taw ko train hakkude Thiès Diamniadio ɗum noon fuɗɗima ya ngara muɗɗoma on train mo ganduɗa baɗo noon ya ngara so tawi noon ko jottoɗo e nokku climatisére taw ko ɗon place ko 3 mbuuɗu so tawi noon ko nokkuji ɗi ngala ngol ɓuuɓol ko 2 mbuuɗu ko gam newnude ya ngara hakkude Thiès kame Diamniadio saaha wona koye ɓuuɓol e jangol e bempeƴƴe towɗe ɓutte gonoje e hakkude maaje kono haɗani kay ɓen ɗannotoɓe ɗanɗe ɗe ndewani lawol sortade gam yidde faade toon to leyɗele Europe kene tolno 154 ɗanniyanke ko ɓen mbiya teɓ ñande altina jawtuɗo heno taw koye patrouille waalo ko ɓen mbawi teɓadeɓe ne hen noon rewɓe joyo kame suka goto kamɓe kana ɓe tottama ɓen toppitiɓe oɗon fannu koye on fannu to Mbour to ne kadi dadiɓe mbawi teɓade toon laana julluka moteur mum tawama hen 60 litre carburant kami gueɗe goɗɗe kala ɓen fewjannoɓe kay jolde gam yidde faade eɗeɗo henna maaje faade toon to Espagne kañumen mbiyama hen teɓa gartaten koye Guy Marius Sagna activiste kadi ko sarɗiyanke mo ganduɗa kewɗo dille leydi ndi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen ko jombajo kono kadi wahli diine mum caggal nde wonno Issa yanke o tuubi ñande aɗa jewtuɗo ho wonate diine l'islam oɗo saaha no tiyede Guy Marius Sagna wonti Mouhamed Sagna ɗum ko caggal kay nde yiiɗi resde debbo ɗimmo on noon biyeteɗo Awa Yacine Dieng ko ɓi Diouma Dieng Diakhaté ambassadrice mo ganduɗa ko fade banggue culture mo leydi Sénégal Matam ko heblo taw kadi ko heblo ngarɗugo e nder commune aji 3 toon to commune mo Ndendori Hammadi Hunare fayna Horkoƴere taw kadi ko cetal ballal ngal Ousmane Ba wallude rewɓeɓe ha mbawa fewnude céréal taw kadi ganduɗa ko produit ji dendinteɗi ko fate guura mbawka duumade guila to banggue lugguimaji hay cengle hay gueɗe goɗɗe kala wadde siroji wadde conele fewnude ɗum rewɓe finoɓe toon kolliti hen weltare men mawde no fewi goɗo heblo nde tawno jonde ala ko nafata nafani haylonde iwde jonde wasam gollago ɗum woni noon ko darniɓe beele ɗe gueɗe ɓuura wawde yarude yesso ko Sénégal najo goto wiya teɓ toon to New York États-Unis de Amérique kanko inde makko Ibrahima Saar o wiya ko teɓ nokkuɗo yeyata ɗo less muɗum ko mbiyata sous-sol galle ne toon walla mbiyen nokku jaƴƴone toon ko toon wo jaɓɓi ɓen Sénégal naɓe arnoɓe yiilade ko dañi kene tolno e 97 migrant kamɓe kala ko toon wo moftiɓe goto hen kala ene yoɓa lewru kala kene wona $3 ma wonoya ma wonoya 180,000 capantati ujunaje jeegom ma wononi capantati ujunere pawɗo ujunaje jeegom ma wonoyi ɗum ɗon so tawi noon woni ko lewru kala kamɓe kala soɓe jooɓi omo daña kene wona 14 millions so tawi ko hitande mawo dañ 2 millions francs CFA kanko woni biyaɗo teɓa ɗum ɗon uddi kumpital men leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie gartaten koye jillu horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ñande 5 ndu lewru ma artan men hen musidɗo men Al Hassan Oumar Mbocca mi salminima. En calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tewtude ɗo e nder leydi ono Mauritanie horejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ina foti yaade toon to Nouadhibou yontere fande arde ina jorta noon batu jagorɗe hewde wadde e kala yontere so ñalawma alarba yonti ma waw kay yuɓɓinede toon jagorgal leydi Mauritanie ko yoɓiti e ndenka jaɓɓima gardiɗo commandement mo leydi Espagne hono Francisco Branco Carbo gardiɗo fedde CSA Fatimatu Mintu Khatri o joɗodima e gardiɗo PAM Madame Sendi Andley to Rome lamorgo Italie
ɓe jewtidi noon e ɓeydude moƴƴinde jokkodiral hakkunde leydi ndi e nde ɗo fedde PAM. étudiaji 14 mbarmi hanki caggal nde police yinno sardeɓe ngam haddeɓe kay seppude moɓodiral jeeyaɓe e landa Frid ina eri yimɓe mum ñande 2 lewru faandu arde ngam hollideɓe ɓeɓe toɗɗi o hono maître yidde Mohamed Mbarek yo won kay ƴamanowoɓe e inda landaka ɗum noon wonata kay koye lewru taw kadi ko juin 2024. Saar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo dey tongurɗen e kabaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder leydi ndi taw wonno koye dande musidɗo moon Alsan Oumar Mbodj gorko mo Saar Ndoogo ngam weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbodj golle man jooɗi peewi to leydi Mauritanie jillu koninkoɓe leydi Espagne e nder leydi Mauritanie on commanda gardiɗo oɗon sete dañi joɗoɗaɗe e jagorɗo kono mo leydi Mauritanie woni Wulde Sida ngam yewtidde mum gueɗe kewɗe ko fate ndenka e kisala leydi ndi siftinde moon ɗiɗo dumunaji kala Espagne hakkille mum heedi koye leydi Mauritanie ngam beele wawde faddade ɓen ɗannotoɓe soroɓe jamma e ñalawma naata e nder gendi leydi mum nandirala hakkude Mauritanie kame Émirats Arabes Unis ko fate banggue ñalɗi pinala ko fate tamoroje taw ko Khalifa International Award for that palme ɗum noon ko fate banggue lekki tamorowi ngam mawninde ɗum e wadde ɗum ñalɗi pinal ɗin noon ne ɗamina ene gasa hitande hikkande ma Mauritanie heɓen gueɗal manggal no fewi no wiiri jagorɗo ndema leydi Mauritanie to Mauritanie keddotoɗen wonande ko ene tolno hande o étudiaji kewɗi kay jalti caggal nde ɓe ceppuno ñalawma hecci hanke o police hutori sembe mawɗo no fewi kono ko wona ɗum ko noon hande o hewɓe mabɓe jalti to yeeso ñiɓirde jangde towde nde hewɓe mabɓe noon keeɓi farkede condi ñamako handi roh hewɓe hen noon dañi gañade kamɓe ɓe gulliti ko moƴƴitinede gurdam mabɓe jagorɗo yagara leydi Mauritanie fandare muɗum koye nder état ji 5 ko wayno hawdayni woni hawdil sharqi e hawdil garbi kala toon to guiɗimaka ha faymat gorgola e nder état mo Trésor ɗum noon ko yuɓɓinde toon ñalɗi jurnitogol ko fade banggue permis kamen nden kay kisal booli kono kadi ha yimɓe ɓuuri wawde toppitade gurdam permis ngam heɓirde yamirore dognude oto ko 4 lewru fandu ha 6 muɗum Alhassana Oumar Mbodj ɗum ɗo henna uddi Kumpital men ɗemngal pulaar nder leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali lawol yoɓima pittali kewɗi no fewi siftinde moon oɗo dumuna teskama nder leydi Mali accident ji ne kewi lawol Sikasso bugoni nokko mbiyata ñena hakkude muɗum e Kumantu ɗum noon ma won 133 kilométre hakkude muɗum e Kumantu wona hakkude muɗum e bugoni ma won 98 kilométre hakkude Sikasso koye ngol lawol noon accident musɗo waɗi ɗon ɗo on kar yinno taccude pont mo Bogaye taw kadi ganduɗa karo ne jolno yimɓe ha heewi wo iwno ko Keñeba o faano ko toon to Burkina Faso ko on teɓɓiti o yani kene wona 31 neɗɗo mbasi hen pittali men ko gañi noon ne heewi hen kono haɗo hen limore nde ala tawɗo dari ma en gartoye oɗon kabaru duwagne mo Bamako fawi juuɗe muɗum e produit kewɗo no fewi on produit noon ne hen moynesa kewɗo no fewi kadi ɓe pawi juuɗe mabɓe ko ene tolno e liɗɗi duppaji kewɗi no fewi kadi nder liɗɗi ɗi ne suuɗa toon kene wona poɗɗe kaɗade contrefaçon kene wona million ngaji 3 foɗɗere woni ko yiita hen kadi ko wona ɗum ko kadi produit o kala ko produit contrefaçon guila to moynes o ha e liɗɗi ɗi kala tuma noon ko société goto gonɗo e nder leydi ndi kañum fewnata ɗum ko alda e yamirore oɗo saaha noon loskoji ene jokke oɗon sifa jungo e jungo hakkude Bamako
e musku ngal jokkodiral nana tan ɓeydo yarude yeeso jillu Abdullaahi Diop jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali ene tawi hande to musku kankoye nanɗo makko kono ko wona ɗum ko hélicoptère aji jonɗi no feewi oɗo saaha ɓoyata man jettoto Bamako ngam wallidde leydi Mali ha hande kay tambade nden ka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi yimi yanke kelme happa on biyeteɗo Adji Onde on noon fawa jungo ne wonde yimɓe sappo wonɓe yaadiɓemo hen ɗiɗo ko rewɓe Zeynabane hen ɓe gonno koye appartement goto to Sotuba ɗum noon ɓe cimmotono toon ko huuɗo bonko ko toon ɓe mbiya tep ñalawma heccenke o kamɓe kala ɓe ɓendinama kaso ko toon ɓe jogori ɓeydoyde jimri mabɓe rabto Bamako centre international de conférence de Bamako lulde balɗe 4 ñalawma janggo gasata e tawtorede hoore jaagoɗo leydi ndi ɗum noon ko yidde hawridinde ɓiɓɓe malinaɓe kala beele leydi ndi wonay jaam e kisal e kaldigal e yaafuya guilay wargoji e duppugol e kelgol ko wanno e leydi ndi kala beele leydi ndi fuɗɗito laawol kesol ɗum ko caggal nde laamu leydi ndi nder guiti sifande nandiral Alger 2015 duuɓi sappo ala ko gasi ɓe pewjana koye mabɓe to Mali Bamako accitama tato biftonoɓe taw ko jeeyaɓe toon to Italie joom galle e joom suudu muɗum ene wonde ɓinguel mabɓe ko ɓen biftono gila tan lewru mai 2022 hanki noon wonande jayde leydi Italie hollitiɓe ɗaccitama ɓe nayi lanandi wowa ngam fatude leydi mabɓe en keɓani hen noon ko laaɓi ko jeeyi sababu beele wonko rewi nder walla ala ko rewi less jaggunoɓe ko wallidiɓe Al-Qaïda sen gewi to leydi Mali paaɗen koto leydi Guinée Conakry caggal balɗe 8 guinenaɓe ene cabbi ngam toɗɗede hoorejo jagorɗo hanki o noon général Mamadi Doumbouya ko hoorejo leydi ndi par transition toɗɗima wonande Amadou Wuri Ba mo mbiyata Ba Wuri kam hande o woni hoorejo jagorɗo leydi ndi e discours makko subaka hande o holliti mawo fot mawo fondu ɓiɓɓe gueniɗi tene mawo daro mawo dadu ngam yoltude caɗele kono kadi mawo toppito gurdam ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓuuri kay sohlude beele o wawa nottade ɗum kono kadi ma o won dariɗo ngam wallodirde transition ha gueɗeɗe kala ɓuura yuɓɓude beele leydi Guinée wona e jaam ɗon ɗo toɗɗa ɗo haɗo ɗo gonɗen syndicat gollotoɓe leydi ndi de kañumen kolliti jebbilaki taw ha hande de goni koye hofgo juuɗe mumen hande ɓe natani balɗe 3 wona banque wona boutique aji wona jeereji wona autoji wona hôpitoji ɓe kolliti haydara woto uddita no comme ñalawma gadiɗo altine ni ala kala ko udditno hanki hay so tawi woni yagara fuɗɗitima ha heddi laaɓe piita yogay nokkuji goɗɗi kala ko wona ɗum ko noon ñande altine nde ɗiɗo kay mbarama toon taw ko balɓe petta toon to Hamdallahi nene mum Hammadi mo ganduɗa Hammadi Touré on suka baraɗo toon yimiraɗo wayi bojji cattuɗi o wondi waya fotako o yarlotako ha yeeso jomiraɗo ɗon ɗo jangti wonande sehil mum Hammadi ɗiɗo kala ko nelanoɓe kanko Hammadi o sorino ko ñebbe nde ɓe gartano nde noon o tinani tan hawi sehil makko ne leeli o faye mum o tawi wonti ƴiƴam o andi ko pellaɗo balɗe keeci ko ɗon ɓe ƴetti ɗum mbaɗimo oto on maayi koye koyɗe makko kono kadi teskama ko baluji ɗiɗi nder guiti ɓeɗo hen ɗiɗo wasɓe toon pittali mumena sengiwi to leydi Guinée paaɗen koto Côte d'Ivoire hande o élevaɓe hewɓe kolliti mette mumen haɗani ɗon tan dawriyankoɓe hewɓe kame cuuɗi isayiyankoɓe ɗum koye kelgol yogay leeɗe yogay galleji yogay boutique aji e kantin aji ngam yaccinde booli walla goɗɗum kala école aji kelaɗi taw kadi ko toon to yuppugo hanki o jeeyi sababu ɓen élevaɓe hewɓe kolliri mette mumen naate école aji goɗɗi jaltini sukaɓe hewɓe janggoɓe to Bouaké hande de élevaɓe hewɓe kañumen kolliti hande kay ma ballit sehilamu men kono laamu ngu fiɓani haade ɗon 9 ha 10 lewru fandu kadi koɓe jokkoɓe helde haɓe ɓuura yaccinde koɓe jiiɗi a dañde ko to leydi Ghana ene heɓano koɓe mbiyata Jeux olympique taw ko Afrique ɗum noon ko lawol battowol 13 ɓiwol lawol waɗata ko toon to Accra lamorgo leydi Ghana fuɗɗoto ko 8 ha 23 lewru mars fanduɗo hen ndu kene tolno 17 ujunere athlète ɗum woni ko tijja toon kono kanko hoorejo leydi o ɓeydi nden ka e kisal e ndeka leydi ndi kala Burkina Faso armée leydi ndi holliti
e nder communiqué moɓe jaltini subaka hande o ɓe nderguiti pick-up goto taw kadi oɗon pick-up ne sarsi ɓen ene jolni ɓen joguitiɓe armeji tuma ko ɓen joguitiɓe nottotoɓe jihadiste en walla mbiyata seɓɓitiɓe hedde to banggue keelol Niger e nder ballal duwaw mabɓe hay goto fiɗɗani leydi no fulɓe mbiyata tahatal ardi ɓen kay ɓe nderguiɗɗe tan ha laaɓi toccata jamma hanki o ko wargoji musɗi mbaɗi toon to lamorgo to woni toon jammena lamorgo leydi ndi ko jangu waɗi taw kadi waɗi koye service renseignement leydi ndi bureau mumen ko ɗon yana tuma hen noon ko worɓe joguitiɓe yaadiɓe Yaya Diallo mo ganduɗa ko dawri hen koɗo saha noon loskoji enen jokki hen to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby Itno mo ganduɗa garɗo e leffu laamu duuɓi 37 caggal mayde bamum 2020 ko wona ɗum ko noon hanki cetal sungoji leydi ndi yaltini walla nde sungoji 2024 e nder leydi Tchad tijja ko ɗiɗi lewru mai walla mbiyen jeegom lewru mai ɗum ko dawal gadingal so tawi no woodi wonde deuxiéme tour dawal ɗimmala wonata ko nogase goo taw ko juillet walla nogase ɗiɗi taw ko juin 2024 o gonaɗo ɗum noon no wirno horeji ɗi ma yuɓɓin ɗiɗon sungoji to Cameroun caggal ɓeydugol pétrole walla mbiyen carburant jeeyi sababu transport leydi ndi kala koko ɓeydi finoɓe leydi ndi noon kolliti mette e caɗele guuraɗe kala ɗo natɗa cogguji koko ɓeydi e kala bangueji to RDC Congo jaydiyanke biteɗo Estani Boudiakara mo ganduɗa naggaɗo gila octobre ne wedda e kasso avocat mum ɗaɓɓirino beele ɗaccite e dow sarɗi jaɓaka hedditima toon to kasso kanko noon ko correspondant Jeune Afrique mo ganduɗa jaltinɗo kabaru mo wonano ciññinaɗo taw kadi ko ɗum jeeyi sababu noon heddademo toon to kasso joolam jaɓeri to Arabie Saoudita hanki o kene tolno e sagataɓe walla mbiyen jeeɗiɗo mbarama toon taw kadi ko saria yani e dow mabɓe ñawore wargo woni ko yani e dow mabɓe ko hankiɓe mbara toon e nder ndeɗon ñawore hitande 2024 tan ko dari ko kene wona nogase jeenayo mbarama toon taw kadi ko ɓeena ñawaɓe ñawore wargo 2022 kene tolno e capanɗe jeetato e goho woni ko mbarano e nder ñalawma goto ɗum no gandi Arabie Saoudite hande kuulal wari warte walla waɗi kene waɗa ɗum ne heddi toon taw koto banggue oɗon e sariya mabɓe to leydi France miijo Emmanuel Macron jonde ñande altine nde ko fade banggue wallidde Ukraine ha daña sembe yeeso leydi Russie wiidemo kay riwtaka wonande koninkoɓe leyɗele occidentaux ne gasama nele toon ndewa lawol less gam fellude ɗum noon occidentaux ji kewɗi kay kolliti gon miijo wona ɓendugo to ene kadi wonata hunde latide kono kadi Moscou jabtima to banggue joguiɗo konngol gouvernement o ɗum noon ko woni yeeso daɗani guite Washington hanki yaltini kene tolno e 53 millions koppaɗeji dollar ɗum noon ko yidde wallide Gaza kame ɓesguji falastinaɓe taw rewnata koye pelle balloje e nder oɗon fannu armée Israël ɓe kolliti e nder communiqué subaka hande o ɓe mbasi hanki o officier ji ɗiɗi jeeɗiɗo gañima hen ɗum koye piyande baɗɗi toon to Gaza kono kadi aɓe tawe hande o to hôpital moɓe mbiyata Soroka ene tawe nder leydi Israël kene tolno 49 e jeeɗiɗo koninke mo leydi Israël gañima tan e nder 24 heures woni balɗe ɗiɗi hen 19 ne tampi no feewi ko wona ɗum koye nder hôpital tan ne tawe hen ujunnaje ɗiɗo e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeenayyi soldat taw ko gañiɗo leydi Russie gouvernement Inde kañumne de yeddani wonande kay wiyama waɗama recruté sagataɓe yonɓe no feewi e nder leydi mum taw ko ɓen yahoɓe toon to leydi Russie ene kaɓoye ene jooɓe taw kadi kaɓonto ko leydi Russie faade toon to Ukraine ɓe ballata ko leydi Russie jinnaɓe hewɓe noon kolliti goƴa mumen ɓiɓɓe mumen yaaɓe mbaɗa recruté ene pella ne jooɓe beele maɓe gartu walla ala gouvernement mo Indie holliti ɗum waɗi koye mayirɗe 2023 musidɓe tedduɓe to Gaza woni toon ko heege manggue sattugue so tawi kay barme defama nde ɓendata tawade rang o yeehiɗo hen haala ɗo haaɗi mo jiiɗa kala ne jogui booliyel saago mum tan
ko yo dañ ko ñaami hayso ko seeɗa ko ɓittodiral manggal no feewi woni toon ɗon ɗo kaldigal woni kay ngal gasani taw beele ɗo e lewru korga beele dartinde gueero ene heeɓe hen ko famni kono ala kala ko famni hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno farannomen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen